ajarama Allah wima ya yettin gede ma uddi berne ma mi walluma ka debbo walla ka gorko dewgal ma ne wadi challenge walla dewgal ne sattema batto kerem walla lati amu he ahuni kumtiɗoɗa kemɗe gueɗe ma aɗa yiɗi Allah walluma e dow udditare bange kayitaji aɗa yiɗi ɓeydude arsugu ma walla aɗa yiɗi belam e dow jinnaɓe ma e liggey ma ɓattu kerem walla lati lumiére réussite aɗa wonde guiri aɗa wonde kunude ɓandumane maayi softani ɓattude mauvaise langue so woni kerem so woni lati aɗa wonde liggey ɗum noon ɓattu kerem walla lati lamma jumani aɗa yiɗi laabede dow situation ma dow gueɗe ma ƴewde holko Allah yiɗanma ɓattu soin privé pewnaneɗa larima e kerem ma wawi wonde foof selfi numéro gonɗo lesso ƴewaneɗa laaɓeɗa mbawa andude hol soin ɗo joni ɓuri moƴƴude ma ɗum noon on calminama te on jarama no fewi on jarama bandiraɓe sehlaɓe bandam hokkam noppima mi haalanma asirti e caɗele ko adi foof so tawi aɗa yiiɗi tul ganduɗa hoorema fetel walla jaasi nattatama an jiɗɗo ɗannade taw aɗa yiiɗi kayitaji ɓayre taw kadi aɗa yiiɗi hebde tan jawdi ko yaawi an suko debbo jiɗɗo suko gorko walla suko gorko jiɗodirɗe suko debbo taw haɗɗum yiiɗi jaggude kala ko mbiɗa ɗum o waɗanma an mo ganduɗa ka janowo rabeji taw ñande foof iɗima gaddan caɗele yotto e ceerno Mouhamed Ghali joni jinneji ɗi jaltama ha laaɓa tos kañum ko ceerno joom jalan kadi o ƴewnam a yoɓata kono an gorko mo ganduɗa hoorema aɗa jogui yawre e ɓandu ma to banggue gorago ma yotte ceerno Mouhamed Ghali ko piɓol tan waɗantama mbiya ceerno Mouhamed Ghali jeeya leydi Nigéria ari ɗo e Dakar sa yiiɗi jokkodirde makko mbatta ko 75 440 23 73 75 440 23 73 ɗum noon jokkodire e makko hajuji Korija jama nyonta a kestim on kesti amin komi andu komi lembel wala komi jeewa ha mi da kesto an godin ma jeewa lembel an kay jettu ko podda jettu ko hanke ari kay an ken gadda hanke de foto ko wuldi an o hanke o lelima o kumsi danade rek o immi kadi o wi ko noddaɗo komi hen wawi mottillay mako yo joɗa won ɗo nder suude mbaɗa ko podda wadde ko so dampi kam noon so dampi mo kesoɗa so dampi wa kesade Salamat woto yejjit min kalanoma Salamat ñan jibinɗa o ƴetti cekolol haɓɓe koyngal ma wallahi o ko yumma an wona joom waɗma galle he Salamat tinno no muñirannoɗa ni nomin ñagaranno ni aɗa yaafo tinno nangu ɗon tan ma barke tawmo e galle he ma ɓesgu tawmo e galle ɓuurɗo ɓerde ma hoto bonno baba wallahi mbiɗa yiɗi muñde kono wona min ko ɓerdam heewi kadi muñ no muño kono manti mañah hay goto wawa muñde ɗum baba ɗacce tan mi yaha Salamata tino keɗoɗa ko yimɓe kalantuma ko aɗa andi yidde ɗum taki amin naggay ma min amin jinma Salamatam an ha gaɗani eɗo ko ganduɗa fenani tan mi wawi wuɗɗede ɗum ko gon cikkuɗa ko gon Jari s'il te plaît Jari s'il te plaît Jari kusam ɗo anani kam hana Jari waɗam ni andañam bray waɗam ni Jari yimɓe fof goppi kam ay an hande Jari ƴeew mi haalanma Jari ƴeew mi haalanma ma haalan ƴeew rek wallahi aduna fof woppi kam sababun ma oppam nena mo woppi kam yimɓe ko ya oppam hoto memam de hoto memam oppam babam woppi kam sababun ma ƴeew aduna fof woppi kam hay sehlaɓe mbi kam an koni woni
woni an mi da jaha jari wallahi mi da jaha jari sa yi mo jari yaade kam mi ya parce que mi jotta ko o de nga mi jandum ni ne mo ganda fenade an jom an ko hebi ma an jom an ko woni ala min il faut kan nakam ko badda kam parce que ni wona mere ne mo ganda fenade mbere men ne mo ganda mi anda hay goto mi anda hay dara so wona an gandu an hande ko an wada kam ni an ko bad man bi man ko ya pusto en so yidi maya min hajum ala hande ko mi jalto galle mi jotta ko do mi ja pusto bim he c'est la dernière fois mo oppudum ya hoto min nan to hunu ko ma anani kam hoto min nan hunu ko ma te pusa kam do en jari s'il te plaît do ko mo ganda ko sai yow bi mami hoto men to kata hal ya sukko na sukko bi mami sukko do mo ganda kotte bolo kotte bolo ne do no way wurde hen pusam do jari s'il te plaît jari wa ya di billahi bi mi ko ya pus do min waram jodi waram may me ayara waram may mi may law ko gas ay sigolo ko pijo bi mam ke yak modo ummodo bi mami jom jari s'il te plaît jari yow an pusam do an ko woni une seconde pusam do une seconde mi halan ma jari une seconde an ko kalta une seconde an du ana mala an une seconde an yurmo hoore ma seeda wallahi an ko woni an wi ko yim hedo ma fena joni fen hal joni hal fen hal jari bojji ma seytan dum ni ana hersatani bimi ko ya fen hal jari sayi añ ɗon fof man dañ ko jali jari aduna fof maalimam nani aduna fof ko woppim sababu ma ko kottumi kam hen ala probléme nenam no ponnom ni waydude nenam bom woydannone makko ha jam ala hen sababu nan babam kam jagrim ɓoccode sababu an sehlabam kam fof jagrim neɗɗo ñakkut fayi sababu ma an mbiya ya fin joni jiɗa finde goppa kam jari miijo ɓeyɗon fof hanma hokkude min miijo ɓeyɗon fof ganna sahi min gurnamam ala sens te min miiɗa hay goto so wona an ɓeyɗo fof hay goto en miiɗa s'il te plaît jari a pari miiɗa hay goto mbimami a pari mbimami ko ɗum ko ni ummo jari lawol gongol ma ko fe e ummo mima ummo mimi ko ya ummo an a jarni fof jari min so ala mbarakam so ala gonta morto ndawa e doom so ala gonta oto ndawa e doom an ka bone so ala gonta tere e ummo so ala gonta kusam do so ala gonta tero ko ya ko an wallahi mi ara kusam do an ko ni woni kaji ko bay haji bala ummo ya may ummo ummo mi mami ummo ummo an jari min kam to nambi do woni jari Salmat tinno muñiranɗa ni muñirno min ñaguimam golɗo lawol ay guel ɗo diwel gar guel ɗo idinel ngel waɗaka barke ko wattidi ko ɓuuri jaas kono haɗa andi fulɓe mbi lella de diwta yiwum soro ɗum ɗo fof wonko addi ɗum a faami te joom o ɓumnani ɓerde yummum o ɓumnani ɓerde bammum wallahi o ɓumnani ɓerde ma kono noon hoto ƴeew joom ƴeew min no min jibinirni joom ko noon min jibinirma to wona dewgal waɗma ɗo tello Salmata muñ mi ñagarimam Allah Salmata sa woppi amen ɗo hoto min payi Salmata hoto min keddoto baba mi natti wawde hankadi kam ɗo mi yaltat galle o tan ɗo bamma ko wima ko mi natti wawde mi natti haaldayma Salmata ittu ko mbatta ko annene nen mi yahat baba ɗo mi yaltat galle mi natti wawde joom waɗani kam neɗɗo o respectani kam joom jaggiri kam ko compode fulore galle kala mbalit koccaɗo waɗe ɗo mi natti wawde ɗo ko mi jahal mi yaltat galle o baba ni mi yahat baba ajam neni woppam komi jalto galle o tinno Salmatam tinno
بالله أجيبني بول أجيبني غارم أجيبني بيرتو كلان سلمى سيئ من داي بونو أنا من أمن أنا يرنس أمن أن لا إله إلا الله سلمى قد جاو جم جاو أمن سلمى لا إله إلا الله سبحان الله الله أكبر أستغفر الله يا نني Baba. Bawa ini kan pergi. Nabilani. Mun mak gazi. Yang dia wujud. Mun gazi oh. Apa dia jom? Ngandim jom anak. Ngandim Wallahi unna cengas. Yo bima unna cengas kembali. Kita pilih. Woi, bapak walam bapak ni. Bapak kenapa? Bapak walam. Mulut naji. Bapak walam orang ni ya. Putu wikam jari de. Bima putu wikam jari. Baba peno. Biddo peno tan. Baba. Ay mi kam kasilam. Min he. Am feram torate. Wallam de, wallam. Wallam. Jari, ya min an buren amen salamat buren amen o kangar gaddal jari. Tinna halen biyam min. Hajam alaydu. Wonki mu fo wadi koyma. Min ko hajam alaydu. Hajam alaydu. Onon joni on mbawa haade komi nanat. Jew yidde biyam de gila Dakar homo mo sikado. Wona mi fimo do hella. Arentante mi warata mi jakkat mi nyaman ma do jonjo anani kam de. An ka sel biyam ana watta kam haydar an jari an kan mo billahi ka jul. Jari. Tinno sabi Allah. Ay an tan biyam o yidi billahi wallahi. On goppe kam on nyaman kam wala on goppe kam ko ni woni aran. Ko ni woni? Dum ko jam. Yidde biyam yinno han jidman. Wala min yinno. Mi yidani. Non waaw. Yidi an on de kon suku nyaade. Onon dido kon suku nyaade min ko ummo do ana wayna malaka ni ummo do. Jari non fan halam. Ay non barke rasulullah non. Jari yow ya naat aljanna jari tin rek tin ay sawu biyam o mayata hange quoi mi nyaagi mam rek mi nyaagi mam billahi ya min babmo min tubantama quoi min tubani billahi wal ya barke tele namde jari tin ay wona biyam o tan tubana nama le suddo kam enen tan gondi je min tubantama billahi kam jari tin rek sab Allah tin sab Allah a famidi biyam o jiddo mo quoi billahi wallahi ay sawu dum tan maya jari tin sab Allah tin nanani tin sab Allah muñ ay ko batta ko mi jëm alay andi ko jinmi ya ummo do yesam sino mi fiyata de mi fiyata do yon jo mi ko ya ummo do mbi mami he ay sa mim ti kam ando en ma annam opam John ayo situation e pousse kam do en e pousse ay sa mi ka am jakkat ma dum yani kam ngandum biyam tan pe han de tawam wayre ko dum do han tan ngandem jom wona mi haalidi mi wopre be jaha kebo jaba kam ani wede min meden han hay tay kono kanyum de wondo kanyum kam won Allah watta kirdu won arde adun he xam dañ sans non bangrew be kam bangrew de kam mabbe ngari kam mo men dañ sans mi kon khalis kam won problème Ulay Salmat jabi jo jabai ko cis ko may no ko tampudo do wondo wallahi ko may alle fotan debba adde jowe dow matan hul tampide wallahi bingel Ulay dum do fof non odo bone fof non fof onon rewbe battam Allah sewam ko biddo ma serem hadi windino biddo ara taw dat mu yonta ay ari watta planke hey nit aduno ko fonno ko wad ay du woni problème o deuxième tegida Huley ay
non wonko welani haala kono ayi won ɓiɓɓe mbawa tan ɓuɓno ɓerde jigna mon par ce que noɓe gaari ne aduna tawata jigna ɗon ɓerde ɓuuɓano quoi hani wonko neɗɗo yiyata tan woppa walla deƴ e nder galle mum walla e ɓooy ɗum fuccitta koko are fuccitade noon ha teskiñen tawat man ɗo joom bitike ɗo ñan joom bitike wiya ɗon kam lappa jemma nguru fay o gonɗo ɗo ñalani fof de ma dañ yoɓ nden de kam ɗum hantima hanti ɗum hantima de memang padem gal opam tusam do Salma supaya anaya Salma ana muñi tina wata mema man biya kam salama ada ndu ko nyimbe reno man cita kam gite biya kam salama neɗɗo sontin gorko mum barkintade Salma ko yi gorde Salma ɗum ɗo ƴeew wallahi min juume cukagam tan min tan juume cukagam te neɗɗo timmani mbaɗi nde ɗum ɗo miijano ɗum ɗo ma aroy wallahi miijano ɗum dañ bara ci teppele dañani baraji joom komi nattuɗo wawde munde mi muñi hami tampi hande ko wallintame oɗo galle kana ko mayde o galle hande mi jogorani waltude makko joni an sa yihi o yihi joni min nu mbaɗemi kon wona ko ɗum jiɗɗa joɗɗa ɗo an tan goto tinno wanni ɗum bagage mo biya kam wonna wata même bagage mo de ko tawi kam bébé de ummo ɗo joom jogo joom an balle o wote mbaɗe ɗiyamo sabi Allah tori on tan sabi Allah ne laaɗo muɗum Salma tan tori on dañ baraji comme ñaagi ay an hande ka deppuɗo an ay an hande ka deppuɗo ƴeewe Salma tusam ɗo an ƴeew haaldo o mami nan ay an mom an joom wota menande an sa rentani anani soɗo yiɗi jamma tan wota ɓaɗol mi jogorani waltude ɗo ɗom komi ñaaguiɗom hande mo ay sin fiima ɗo joɗɗo mbiman sa joɗima ka boɗɗo joɗa sa joɗa ko paɗɗo joɗade ɗo ko galle ma temi haalma gueɗel kamɓe foof an wappitimi an addiri ɓiɗɗo wona an addiri ɓiɗɗo hol joguiɗen ɓiɗɗo kamɓe ɗin wadde noon an dañomi joɗiɗo an hande sa wino aɗa yalta gallo han nanguete min kami nanguetake an nanguete kay makko mawɗo ɗo o yiɗa kam babo joomum ande tiyeɗen harmude o ala nafoore galle yumum joom fiyat ɓotta jooɗo e dow mum nanggo noppi duña ala fof yumum joom wattama wala nafoore galle wala konngol mum e galle de yumum joom jogui konngol galle ngol te yumum joom guila garɗa faade joni min yimum yeftinima min darde ɗum guite ɗe daranma ɗe guite gilli si bo aɗa andi ɗum taniraɗo guila ndiyan ha joni tan ilahi ɓalli aɗum dugude ar hañ sen Salma ay sa rentani kam an sa rentani kam mi firma tan suhnuma an ay an on gila suba keɗen kalay min wona mburuma hajam ala e ma mi wona mburuma hajam ala e ma opamde hotomen anin joom ay onon joni hol ɗum jikkam ode joni hol ɗum jikkam o garaɗo min haala ala hokkude mi an baba siballa baba oppam mi yahallillahi rasuli baba mi tampi mi natti ƴewdema hen on ñawat kam on poussal métre way min tawi galle on poussal métre pourquoi an sukkanami de leppit nder gallam he hay goto laytanema are saka a dagaki hakkude mon dagaki a faami an bonɗo garɗo gallem feeci Salma joni ƴeew o son jeyma danki yiɗi ko joni jiɗɗon komi maaya min jiɗɗon komi maaya hana jom hoppam mi yaha jom Salma jikkal on min sibo Allah goppe mi yaha mi tampi ko hokkude mi natti wawde barke Seydina Mohamed
Oh, yel galamen. Anjom. Yel galamen. Yel galamen. Me pinner galla. An wala nu fa ala du. Der galla. Tu fa ala du der galla me. An na me men. Liku to mo boy. Pare horum en wo yalla. An he. Min me fuddi regul galla kan kam bonnan salma. Me fuddi regul gallo. Ha? Sabo ala wa kum uppude. Mi yaha onon ko sumi nyaabe wala. Onon goppe kam mi mena jam. Ko ni woni onon? Ala ka won ko gasin. Goppe. Tawi kon salib jodade mi mbiɗen ngabbu dow mi warto mi sam less Ya sayi. Ya pe. mi doot hande mi doot mbaɗani poussé toon poussé mbimami poussé mbimam poussé mbimami poussé ba pousse ba poussé pap jawna xam yaayam Fat haldo mo an haldo mo. salamata souvenir hakkude men enen ɗiɗi souvenir hakkude men da ƴettu souvenir hakkude men poussé hande poussé Bebe ardo pousse bebe ardo poussé bebe ardo do poussé ono ardo mbiɗa hoɗum bebe hoɗum bebe ar ar mo jaggo ar gay kay bebe poussé bebe mi waran horam wona on jahat mi on jahat mi wara horam joni bebe ardo bebe ar gay il faut mi yaha bebe jeew a arat sa ari mami jaggo ma ar wat indo Nyamati yaay ma